KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on série mon hoddiro neɗɗo yidde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro hoddira makko dadotako ade kokumpado jangumo mais mon ami mi yawnima mais buri yawndema ça fait un bail faldar mais gilande wat mi localiser kumis gilande mi yani exactement ay Amadou Moussa mi haaldana makko mi wiya sa haalde Ali Fall wi mi salminimo so mi noddinomo téléphone mbol fonno arde jorden baden face to face ala mi wadi comprendre a fami tan an ko panelaji gauche à droite des sensibilisation adani combat ko dum non tan saabi ko les activistes ko non alandi mais ciowni musi trop mais il faut waden quoi mais handa nyanti moi ko ayide adani jagge combat o tinani quoi parce que ko sommet local dum ko africain ko costume africain kon ni foti wonde non nous aimons bien quoi franchement ça va bien mais rewi bureau nedo mambi yani mo Amadou Moussa ok Amadou Moussa non dilla balde tati ala do parce que handi Fatima bien sûr secrétaire mbarendi ok hambo fawa de do balde ko wadan grave Fatima wana est-ce que Amadou Seylma mi sikki wadi ma expliquer min kale e gilli wonde hakkunde kambe dido wallahi min kale en tout cas dal simi fami Fatima irno wartade e yari kam bikkoy en tout cas himo hôpital de balde kam himo hôpital mi andino buri mi sikkino parce que mi joddi me Amadou Moussa kala momi même hala Ali Fall on peut marquer tout sauf le regard parce que min Fatima joddaki am halnimi koy kunu ko Amadou Moussa mais no haldinam carrément so Fatima yettima e odon niveau ko Amadou Moussa sabi min wadi mo conseiller odon si c'est ko dire ok Fatima ne teyi on me Fatima elle en plus ko jonta do merci beaucoup pourquoi pas Amadou Moussa fotani accepter gilli wonde Fatima o en tout cas ko femme de caractère te aduna e waylo o min misikki kam neddo sa dabbude debbo
joom suudu ma a foti darde mo annduɗa kam no heɓi gille e ma exactement jiɗɗom par ce que aduna o no muusi te Fatima vraiment ko jontaɗo ko neɗɗo horsini Amadou Moussa moi je pense que leur relation est possible pourquoi pas ndemi haalda kono en tout cas peut-être mbiya que le cœur a ses raisons dont la raison ignore la raison en tout cas Amadou Moussa non en tout cas Fatima mais ko jontaɗo de ko holon sax mi yinno tegude pion am de mais min dal ko ndemi faami ko Amadou Moussa tan ko yi mi rocci nde ganduɗa o yiiɗi Amadou Moussa tan Amadou ni waɗi mais il faut parler avec lui parce que Fatima ko neɗɗo kon non mbaɗen somi yalto wonno ɗo communication mbaɗen somi yaltiɗo mi noddu momo heɓa mo quoi inchallah bon ça c'est très critique inchallah jonde ala ɓemi ƴaw yindirde makko quoi comme ça en tout cas mi yewnima min ɓuuri yonda ali pal mama ar ɗo amin woto wayru ɗo par ce que an e galle ɗe dokkuɗa koɗo jaami eyyi koɗo jeeɗa quoi donc tout à fait sa wayri ɗo tan moƴƴa non mi wayrata ɗo wonti endam ko famille mbaɗa jogui mboɗo waɗa organisé ganduɗa ko manifestation mawɗo ok bon voilà ko fate cadrage o foof son et lumiére mboɗa andi ko an to tami ɗum non pindi waɗat voilà waɗat ko wawi merci beaucoup kadi mboɗo jogui boyam goto duuɗu comme ça mamoɗon mettre en rapport kanko waɗano couvrir nos festivités comme ça maren quoi mami yata Amadou Moussa joni merci Ali Fall ok mon ami ça fait un plaisir merci beaucoup a jarama bonne fin d'après-midi ok merci beaucoup wari kono arda kadi wallahi gidela mo arda jam min dum gombi do bede welti min fu bede fer ayan tawda hammi ran kay ko do yeso tawda ham adanti wona min jiranda fon ya rendi na ni tara hawis e kumin pinigo kila soba ka min ngon ko do wari ci kanu mara tawdo nani odo ari odo ko ci wi de kam pilito wari abana maro ko video hakkun mabbe yo haddo ko deyta aran baddi wi ko ma andi sama yaram so wi wana mer so wi dum o ma andi mayram wayano mayram bonay ko bida ho wala ya min naji mbar dum ko jam wona jam o ma andi dum do jumbo ne do yaltani hen non ma wara fodi hono hoore makko haalabe weccer mi haali sunde mi haali weñ o wi kanko wi ko dum ko wi isa sali angam dum ko mer aren kan wona mer mi gankay min hoore mi fuddi yana yidi neddo de ganduda ayani mun haybat joni gam enen ganda men ne yontande hande kala dum suko debbo jamfi parce que dum do ko jamfi mo ganduda mo jidindirda ar yidde ma ngokkuda dum hoolaare ma jaada caggal ma wadi de do golle podda wirgi ga harmini dum ha harmini kala berno do Mariam fo harmini ko artude kadi ruttaare kadi rafta hen gido e dum wona mere min do ngom do ko mi jaaflu sokal kidela ala enen fen jaahdu te dum do won koy diwtude juuri meden parce que min kam enen fof e haggilaji men jibono wadi de nannen o sowi mun de kam hankan haggilaji men de yimbe de no pay min ke ko don bayro min ke cikkannom do joni ko ari ho lemaade goddo ko dum gardu kono nde ari kadi ko artande odo o do wi o wi ko na jam mo jeewo lijir ko won wondi to mo andi so Allah hokki on jam ko de so won ala mo yidi on sona ala mo yidi adun sona ala o yettima ha don so won jibini mo dasa dum wala o yettima don e jonan watin jonde ala dum do wona mere kala non do ganduda do be nanno habe mbad dum do enen naaten ko buri dum don bayde ko enen kay be dikkili be cuwaro libde en tawde en gandi wona mere aran wodon jaaden kala ko jungo wadi jungo no wawi ettude kay tijanar sal gidelam mi leltinta dum parce que adan en fo de gandi mo mayram
Bim. Kallo ceerno mawɗo wonuma andi. Bim. Aɗa ɗum wona mere. Umoy joni. Ko jagguɗo mo hawtiɗi. Kala ko waɗi min gittu. Moussa ça va jam tan mawɗum ça va jam tan aɗa selli ɓeɓe celli eɓe jam kamɓe kala a yiide an kay ka goppuɗamen joni a woppi kamen de maaro koɗon o wat inchallah mum haalam ça va jam tan mawɗum pharmacie de gummim kam daroynoɗo leɗɗe pour Fatima o ɓurani sellude Fatima de ɓurani sellude te saabi ɗum ko sehel ma. Tout le monde en parle. Ah bon? Ko non woori? Ko piini gummi min ɗo ni. Ƴewde Amadou Moussa mi tawantona Amadou Moussa. Kono mi tawi ɗum Ali Fall kañum ne ko même 6 addani kam. Hulko laya. Mi yohodino ɗum ɗo e Amadou Moussa par ce que kanko addanno kaɗo haala. Kono hankadi ne mi sikka ɗeɗɗere nde juuri. En tout cas majjan min e Fatima no min mbaadi ɗeɗo balɗe fof mi yahan activité jam fof ko kuppi gondim koye makko par ce que o ɓurani sellude o haalni Amadou Moussa yidde makko nder suude nder weeñ yo wolli hen guel ɗo ɓinguel avant que le pire n'arrive. wona ferade konngol mum Habsa sino sago a yitere wotere woyra billahi ɓernde kadi ɓernde mbiɗen ko gilli Amadou Moussa waɗa semblant ene yiɗimo sababu nde jurum faade makko ya ha nder wasi yiide ɗum noon ɓuri musde gilli forceraki enen fof eɗen kawre kaɗon haala ko heddi noon hunde kala yewtan ɗum ko peeje walla yiita ɗum ko peeje yiita ɗum ko haqqilantagal yiitat ɗum ko yewtere min mi mbawmi ko wadde conseil Amadou Moussa jiɗɗoma weeɓani giɗo mom weeɓani jaaro ganduɗa ko hane waɗa piqué des crises walla malaise et fof sababu ma ɗum c'est autre chose. So tawi ko piqué des crises tan ma wonande jam ko bartiɗo Moussa tu as intérêt kalda e sehel makko so ɗum ala guel ɗo cukalel kala ko heeɓimo il est responsable. Seeɗa ko mbisatama yaade eyi ko jam tan jam ɓolo sabu ɗe balɗe arimi ɗo jewtuɗen joɗɗa to joɗɗa ɗo joɗimi ɗo gandinɗa kam yiddema e Moussa beltimi hen kadi ha oɗon wawi hadde jaadumi hen kadi e ma na gonga Moussa hay kaldumi e mum kono andini kam an ka debbo de sar anene e ɓoggol min kam mi andañini hen komi junnitiɗo mi anda fof no mbami min fof komi jiiɓiɗo par ce que mi anda a wawa wonde dewgal garaɗo min mbimi guel cukalel mataw ko ñakka fayde yi e yeesam walla min mi famani dal jinmi haade aɗani jooɗi kam Allah artinima haɗo kalna kam digo haali ko wona question ñakka fayde jimi e yeesoma walla ko wona ma waɗi surprise kadi bettuma aɗa ko nden woni premier fois mi yiidema won komi mbawa haaldude won komi wawa haalandema mi dañino dewgal ko gorko ganduɗa ko mariage forcé wonno jinnaɗam forsuno kam nani kam e dewgal gorko momi yiɗa mi wurani toon belemo mi waɗani ɗum ni jaggani ɗum ni pour ko dewgal par ce que ko hunde nde forsami nannami hen wona ko jinmi Allah waɗi min gurdi min rewi min ñoƴƴama mi rewi ha Allah walli kam hay somi yaltani hen kam way ko mo mbirami e koyɗe yaltude hen gorko ko bandi wona neɗɗo pewɗo ko bandi o waɗa ko trafic gueɗe bonde fof ko ɗum o waɗatno ha Allah waɗi laamu heɓimi nde dogmi jaami nde laamu nangi ɗum hande omo nayi juuɗe laamu kadi mbirimi doga hen pour yo rokkam dadam jinnaɗam ne kadi famille o fof yaadi hen nena walla kam beele yo rokkam dande ko dande wonde mi heɓani kono ɗo ɗo mbomi min jagguɓe hooram
wona gorko kam so gonɗa galle mom mbiɗo mi galle jinnaɗo to gorko ma woni taw ko mono police prison o woni kumbis ɗum foye waade noon dewgal wona fijir wona ko fijirte par ce que dewgal ko jinnaɓe ko hellifaɓe joroto mbaɗa hubba addi ɗum wona mere wona kecce gilli ko gilli an yiɗi Moussa ani Moussa on desodirani a forçama a dañi dewgal a yiɗa rew hen punta ɗaha ha hokkuma dane ma so hokkima dane ma yiya hay tumulani an jeeyi hoorema so woni ani Moussa on kontiri yiɗodirde desodiran so woni on natti yiɗodirde bandiragal dewole gorol waɗa ɗon Allah addanma goɗɗo ɓurɗo e makko Allah hokkamo ɓurɗo e makko kono ɗum kam lelnu e leydi ay dande mbeɗa yiɗi Moussa nde walla mine ko kanko tan woni ha to kukkita saabu moƴƴani ne harmi hay goto wonata e dewgal ne haala mbeɗa yiɗi gorko goɗɗo ne harmi tifagal tifahan moƴƴani ne harmi de cehilagal kam aɗa wawi rende cehilagal ma hakkude ma e miñiraguila reen cehilagal ngal dal yaltinma e dewgal sono jidira sondirde mbiɗa caggal Allah caggal mum so woni kadi ay wawa yaade taw kam a bakkodinani hen anani en tant que grande sœur ko ɗum mbaɗanmami conseil anani eke aɗa wawi yeɗo mon ɗo e jarama eke hande a daari grand boubou de ɓuuri fewde ɗo kolto o ko min nangati ngel cukalel ni wari guite ngel ñande no wande mo ara ɗo pour wadde mi théorie o waɗi grand boubou makko ha ƴewta ngel pantole ngel ɗum to kolto tawe an matay ko kaldunden ñande no ko ɗum micciɗa garɗa a waɗi kam surprise ha ka noddani mini min ɗum addani kam ɗo haadam an ɓuuri andude hay sa lelima ha jamma neɗɗo findinima wima e nder ɗoygol ma wima jaari ma jaɓani ko wima o aɗa jaɓata ɗum wona ɗum addi kam ɗo aɗan ko addi kam ɗo koduma addi am ɗo ko gonɗa e dow mum ko an e Sali onon mbawi noon wadde tourlonde min foof ha heddo min kam hay mo yiyani dilli mbarodi nani umari mum min kam mbiram ɗo wona hay battala ko ɓennarema ko jiɗɗa haalde onon mbawi funtu toon to yimɓe kañum kam anda hen haydara ko liggey tan andi Ousmane même chose kañum ko joni ari kono min kam ko mbawno wonde dow mum ko fof mbeɗa andi an hakkude ma e Sara holko woni ɗo jimɓe andude ko holko woni ɗon pourquoi namdo kam ngalon nandan pourquoi haalam ko woni hakkude ma e Sala non mais attends an jaari hakkude me Sali c'est ma mère Sali aɗa majji hakkude me Ousmane Sali ko yummon Ousmane il faut mi waɗma réfléchir la mémoire tawa ka jeejiɗo so jinni wini ñañamaleki fe warte ko enen ɗiɓe kalda ko nenam enen ɗiɓe kalda an hay sa yiyano kam aɗa andi kam ko mbammi capable kam wona kala ko jimmi lijjidde koye seconde lijjitami ɗum mi arta mi jooɗo jonde min ɓe gandi kam ana nani kam walla nanani mi anda nedam hangam ko adduma mata koye wona ɗum adduma kono ko addi kam komi hakkimo ɗum adama a yiɗa nandi ɗum yimɓe noon nen kalamaro enen laaɓi walla laaɓani min noon mami laaɓi ɗum so wima oɗo ka mami lijjit ɗum mami lijjit ɗum ko gonɗa e dow mum ko mami andu ɗum Sala joɗi Moussa o ko an ça va ala ɗo ça ne va pas Moussa est ce que ko an woni ɗo Moussa ko mbaɗɗa ko no mbawɗa waɗirde ɗum joni Moussa heddi kadi haɗa bonno inda ko mbaɗɗa galle mon mawne debbo wonko mbiɗamo ha o jogui changement mo jogueyamo Moussa moni mbaɗani min wi monam debbo ka desaɗo min wi monam debbo aidema timmani min wi monam debbo hanki ko mine ma a ñallana ɗum ñallana walta ɗum wala ni min wi monam debbo hakkude min ko histoire ancienne min ubbi ɗum ouais bien sûr anda koye hoyditade Moussa hendu ena nanna en gaska ko wawa yaltinde ko nannuma e yam ko yaltinanima ma aɗa andi an mi anda holmo anda kam kono an aɗa andi kam no fewi Moussa
aɗa gurdam ma e mayde ma Moussa ko min tan gonta a wonta goɗɗo madame an biyentu ndeysan welma mettuma Moussa holko gonɗa e dow mum rêve brisé so tawi ko ƴi woni wonnode sayi hanki mo wino ham ɗum wawa wonde mi salo mi falo mais rêve brisé min e ma so tawi waɗɗuɓe nder ganima s'il te plaît ñaguirimami ko saabu Allah ngam ata gañade an itu ɗum paaɗum da ay somi pari o combat sene welma ko an jinmi hokkude suudu bien sûr par ce que komi cahinde quoi par ce que korsam ne wonde ma Moussa yoni hokkude suudu suudu ndu ko woturu min ñaƴante woni min kombis gurdam ma e mayde ma mbima mi waɗe hakkille ma ko min tan min noon mi wona jiɗowo ha para jaggo ko yiɗi rutto perte min pertaraɗe min kumbis an kam hay mo yiyani mbarodi nani dirali ma kala ko congunomi liɓi wira yumma kala ko congunɗa liɓi kono mariage forcé liɓi non mariage forcé liɓima mi haalta haala yumma mbo duyi respect jinnanma ten kumbis sabu Allah ñagorimami woto waɗe ganima hakkude min ma no wona wallah komi gondo Moussa mi waɗi hunde fof pour an mi waɗi gurdam mam fof mi waɗi pour an Moussa holko keddani mami hay dara mi heddanaki ma Moussa e ka anda yiddam tooñi kam yiddam lefti kam e bangeji fof yiddam hakkundam e ma tagi mi woni reedu laabi ɗiɗi mbeɗa waɗa avorté par ce que miijimi ko hakkundam e ma somi dañi ɗiɗɗo mi wondata e ma mbiɗa waɗi Moussa mbiɗa yinma non mi nanani konngol ngol gukkiɗa mbiɗa yinma Moussa moi je rêve quoi an ka ngar walla holko arema an ɓi julɗo e kongi ɗi kalanoɗa kam ñande fof kumbis an konngol ngol gukkiɗa ngol aɗa suus ɗum waddani te malaɗo quoi sunnayi faril jomum resma aduna e nder gueɗe mum mbaɗa avorté hay jaaɗo e lawol ferguiri watta avorté an mbiya waɗi avorté an non attends ayi ko non attends ay ko hedduno seeɗa e guilli ko hedduno seeɗe sentimental mo mbimami hakkude miñiraɗe mawdal ma wonɗon hay ɗum gasi oɗo ñalawma hande mina betti kam to non mina betti kumbis timekkuɗo oɗa haldema haala guilli a betti kam trop te so wonano wonko miijimi ngol konngol ngol kala haltara ɗum mi cikkanumi kadi jogui haqqille mais te vraiment folle non attends gurdamam kala nde piɗɗa accude kam a waasi kam aduna waasi kam d'accord Moussa somi fiɓi accudema momi warta wonta je vais dire une chose haɗema yaade mi haalanma konngol ngol nanta à partir d'aujourd'hui de ma vie hors de ma vie min yalte gurdamam yaltinimi gurdamam a betti kama Moussa war yanga cagam Moussa wara aɗa waɗa mi trompe caggalam Ousmane mbiɗa wawi wondade mais fawo jungo mi kamin mi haalamma mi anda boɗɗo kam Mariama oto tampinam ɗum wawa wonde foti wonde engrais dal yo yaranmi yaha quoi frère décision gentleman mbaɗɗa kadi ko ɗo pannomami parce que min mi yehino ha moment donné mbimi an no jirumami ni a paradi woppude mo déjà wonto kalmi ɗum sah wonɓe jewdannomi ligguey to ni mais waɗi soupçonné namdiɓe ɗum mbimi non c'est pas grave de toutes les façons ka gentleman nde mbayrannomami mais o décision betanimi Hoddira
jimam koye fina ba wonon ɗo ni yoodi tawa no ngorda mbaɗɗa e ɓuuɓol walla ngole an kam to jaami fof a wayno baɗow kam surveille ni ko woni to jaami fof nde wayam mariam jimi ko keɗoɗa ham no feewi mbasa heɗirade min fitina mariam ka debbo komi debbo gonga ala komi wiyanima ala komi waɗanima kono hen sahaji mi sikkirat neɗɗo ko neɗɗo foti timmindemo a faami jaari ko an haalata ɗo ko min woni ɗo an hande ganduɗa komi debbo ka debbo ara ko jinmi haalandema mbiɗa andi kadi ka garɗo kadi fende a wimi penale ma de komi tampude hen jinmi ko gummoɗa ɗo hen mi wawa haalakade gonmi koye bedda jinmi ko gummoɗa jaaha mi sikkatno nak ñinnen to certuɗen ɗo ma jogo haqqille an karmina kam cela kam sele weccet wawi ndehera an a ala haqqille jinmi ko goɗɗoɗa kam jaari mbiɗa molanma Allah an ko woni ustation ma seeɗa min hande histoire addani kam ka addani kam de adiyam ko haala sérieuse addi kam ɗo mariam berandi kadi ka debbo kadi min ko mbaɗannomami ko wona min tan ene wawi wiide ko min ɓuuri wadde hen fos kono wona yimɓe fof woni debbo woni gorko saabu so debbo yi ha wimo ko reedo anda baɗɗum reedo tan ma yimɓe fof jahlu kadi yimɓe fof ma kalno woori ene worani mariam aɗa ko jimmi haalandema jimmi mbatta hakkille ma e adama pourquoi adama min ko coyiɗa o mi ittani na adama an est ce que ça va très bien a miijim ko kalta ko aɗa andi adama ko miyere ami ousmane waɗa mi haalanma adama e sali kalto mbirtimi ara min komi jahowo kalto mbirtimi mbiɗa yiyaɓe haɓene naata tan haɓe jalta fat mbiɗa andi kam ka naafi kala ko ganduɗa ñallata saka wawi min jinmi ko kalta ko est ce que resirma ko leeri ma te mami addana ko leeri sabu aran ko gummimi kala ko mbaddanoɗen walla ko mbawnon wiide mi jaafoɗa kam jimmi ko walludema jimmi ko laamna ɓandu ma ndu te adama sali dia mo oppirtaɓe noon so woni ko adam woni nder a andat so woni o ala nder a andat sabu min mi walle te mi pari kadi walludema sa hokki kam faux vert wallahi mi pari pour walludema ok merci tinnoɗa no feewi mariama il faut ko pama a parani pour jaggude o ɓiɗɗo ma anda bammum pour deux raisons. Première raison kono mbaduɗa e nder leegal ngal ni hakkude ma e ousmane yimɓe fof majjani no mbaduɗon ɗum noon min ene jarinimi hunde fof en jarinimi wadde hen jawdam ene jarinimi yaade kala nokku ngam walludema ha mbawa sertude e ndu reedu kape hokkanno on série mon hoddiro kape ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya play store walla google play mbaɗa téléchargé kape keɓa application ma posma tekka kopreje pofta kape gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele kape ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma